O wi laamɗo o, "Ham jogii defte, ɗeen defte alaa e sago o waɗa ɗumen e juuɗe tedduɗe. Kadi deftere wootere nan heen, ndeen deftere alaa fof mo haandini ɗum so wonaa laamɗo o." O wi, "Deftere wootere nan heen, ndeen deftere alaa fof mo haandini ɗum so wonaa laamɗo o." Laamɗo wi, "Holko waɗi aɗa haandini mi ndeen deftere?" O wi, "Ndeen deftere hannde heewi faayidaaji. Kono mi haalante heen faayiida gooto." O wi, "So tawii a yehii haa hirtii kam, a ƴettii daande nde, a waɗii ɗum e paan, a udditii deftere nde haa ari page 6, ma taw ɗoon naamnde keewɗe. Kala naamndal gonngal heen, so a haalii ɗum, hoore nde jaabete. Kala ko mbaawɗaa kadi naamndaade kadi, hoore nde ma jaabe. Hoore ittaande nde, nde mbaɗɗaa e paan nde, so tawii a udditii deftere nde haa ari page 6, kala ko mbaawɗaa naamndaade, hoore nde ma jaabe." Laata bajjere. Tekkere ɓellere nde rondaaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbii, "La vie est un combat jusqu'à la mort." Aduna ko sippiro haa maayde. Maama en liɓaaka, baama en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a dariima, a liɓaaka. Assalamu aleykum, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, on calminaama, on mbeltanaama. On mbiyaa mbaar jam Allah wone mon. A jooni ko sehil mon, giɗo mon, jawanɗo mon, User Sif. Ari kadi renndude mon seeɗa ko Allah yeɗi ɗum. Bannda men, en ngari kadi jokkirande en histoire mon, histoire men. Daarol mon, daarol men o fuɗɗino ɗen ñande ne. Ñande ne en njehiino haa visir oya ena haalana laamɗo o. Woni laamɗo mo Ceerno Buuba safruno o. Hamo haalana ɗum histoire ɓii laamɗo oya e visir o. Haa ɓii laamɗo o naate ladde he, ronki anndude laawol ngol. O yii o foti ɗoon e debbo, o jolni oon debbo. Ɓe njehi haa ɓe ngari e haayre, debbo o telli mo ɗoon, debbo o naatata e haayre he. Debbo o wii, "Ɓiɓɓam, ngumme, ngumme, on malaama, on dañii ko ñaamɗon. Mi addanii on gorko payɗo belle ñaamde." E nder heen, ngannduɗaa hoore maa, suhaaɓe ɓe mbii, "Holto woni, holto woni? Yo yawno ara, yo yawno ara, sabu minen to min ngoni ɗo min keyɗi." Bannda men en ngariino haa ɗoon. Ɗum fof noon ko gawoowo o haalnatnoo ɗum jinno o. Gawoowo o haalnatnoo oɗo histoire jinno o. E nder heen enen ko Sara haalnatnoo en. Wadde no njokkiren ƴeewen, ƴeewen holto fayi. Bannda men e nder heen nde jamma o arnoo, Sara e laamɗo o leliima, Binta kadi leliima oo to bannge. Nde yahnoo haa wenndogo, Binta ari findini Sara, wi, "Sara mawnam, Sara mawnam, so tawii a ɗaanaaki, ar jokkiran min histoire o, min ngannda to fayi." Bannda men nder heen Sara ummiima, laamɗo o ummiima, laamɗo o yamiri Sara yo jokkir, Sara wi, "Keɗoɗee mi jokkita noon." O wi e nder heen nde debbo o naate haayre nde, haa wi, "Suhaaɓam, ngumme, ngumme, on malaama, on dañii ko ñaamɗon." Nde suhaaɓe ɓe njaabii nde, kanko ngannduɗaa hoore maa ɓii laamɗo gonnooɗo boowal o, o nani ngannduɗaa hoore maa ko debbo o e ɓiɓɓe mum ɓe kaaldata ko. O huli no feewi. O huli no feewi. O sikkatnoo ko debbo tan comme no rewɓe ɓe nii. Ndekete yoo nde o ko debbo suhuño, omo jilli, o wonaa neɗɗo ɓolo. O anndaano oɗo debbo mo waɗɗini puccu mo o. Ndekete yoo nde ko debbo suhuño, kañum e suhaaɓe mum fof nan ɗo. Ko nii tan mbaɗata, kala neɗɗo mo ɓe kawri, ɓe nawa ɗum toon, ɓe ñaama ɗum. E nder heen bannda men ɗum jaggii mo kulol no feewi, o aandi heen no feewi. Nde ɓooynoo, debbo o yalti boowal, ena ari ena faye mo. Debbo nde ari faye mo nde, ndaari mo, anndi to woni ɗo, ko jiɗɗo dogde, o nani ko ɓe kaalatnoo ko. Debbo wii mo, "Aan mbiinoɗaa ka majjuɗo de?" O wi, "Ahaa kay, ko mi majjuɗo." Debbo o ena ɓattiroo mo sees sees. O wi, "Ɓayri ka majjuɗo noon, hollu Allah, so a holli Allah tan mo hollir laawol." E nder heen noon kanko ngannduɗaa hoore maa gorko o hoyni dow, o suhri juuɗe, o hucciti e asmaan, o suhri juuɗe, o hucciti e asmaan, o ñaagi Allah, o wi, "Ya Allah, ya ɓiltam e juuɗe oɗo debbo, ɓiltam e juuɗe oɗo debbo bonɗo, ya hollam laawol." Bannda men nde o wii noon nde, kanko debbo o, hamo ɓatto gorko, hamo yiɗi jaggude gorko, o liɓa ɗum ɗoon. E nder heen ɓe suwamooɓe ngara, ɓe dañi no ɓe ñaamiri mo. E nder heen nde o yettii nde, o wii hamo jikka gorko o tan, hawra junngo mum ngo fiya puccu e puccu ngu sorti. Hankadi ni, puccu ngu sorti dogi. Ngu dogi ko juuti ngu dartaaki. Debbo o rewa ɓii laamɗo haa tampi, o ronki heftaade ɗum. Ɓii laamɗo hankadi ni bannda men arti ngannduɗaa hoore maa galle mumen. Ɓiɗɗo arti hankadi ni, o yehi hedde bammo, te bammo en ngonnoo tan ko ƴeewa mo, hulaniino mo sabu njiyaani mo fodde ko juuti. Nde bammo yii mo de jaɓɓi, wi holto wonnoo, o wi min de ko majjinooɗo e ladde he. Pottumi toon e debbo gooto suhuño, seeɗa hey ɓe ñaamami. Ko Allah tan yaltinimi ɗo heen, visir ma o welsindiimam no feewi. Ndera bannde men nde wi noon nde, kanko laamɗo nde o nani ɗum nde, o haaɓani visir o, o noddi visir o, o wi, "Aan mi wii ma ya toppito ɓiyam, ko ni mbaɗta ɗum, haa suuñaaɓe njogori no ñaamde ɗum. Aan kay a waɗaani gollal ma, aan kay a waɗaani liggey ma." Bannde men laamɗo o ƴetti ɗoon silaama, tan o rewni ɗum e daande visir o, o wi, "Ko ɗum woni njoɓdi ma, bannde men." Bannde men visir o ɗoon hirsaama. Ko visir oya haalnannoo ɗum laamɗo o, woni laamɗo mo Ceerno Buuba safri o. O wi, "So tawii nganndaa hoore ma a yehii haa hirsi Ceerno Buuba, a tawi ko kaalmi ko wonaa goonga, mbaɗaa kam no laamɗo oɗo waɗi visir mum o ni, kirsaa kam." Bannde men o wi, "So tawii a yehii haa hirsi Ceerno Buuba, caggal mum a anndi ko kaalmi ko wonaa goonga, mbaɗaa kam no laamɗo oɗo waɗi visir mum o ni, firti kirsaa kam." Nder heen bannde men, nde o haali ɗum nde, laamɗo o hankadi jaɓi ko haali ko. Laamɗo wi waɗde ne ma hirsu Ceerno Buuba, ɓayde Ceerno Buuba ari ko fewjande mo, waɗde ne ma o hirsu Ceerno Buuba. Bannde men haawniima, visir o heɓi hoore laamɗo. Hankadi ni bannde men, laamɗo waɗi nelaaɗo, yo yaa hedde Ceerno Buuba, wi Ceerno Buuba yo ar toon, laamɗo no fadi ɗum. E nder heen bannde men, nelaaɗo nde yettii nde, tawi Ceerno Buuba ken waɗi culotte, ene waɗi sous-vêtement, o wi Ceerno Buuba yo nohro laamɗo. Ceerno Buuba kañum anndaa ko laamɗo noddiri ɗum, wi ɓayde ko laamɗo noddi noon, no waawi waade fof jaraani ko mbeɗa hebloo ni, mi heñoro tan mi yaha toon. Sabu kanko Ceerno Buuba, so en ciftorii, hankadi ni o ɓattiima e laamɗo no feewi, kadi ñande fof laamɗo ene limanam 20,000, ene hokkam. E nder heen bannde men Ceerno Buuba ummiima ɗoon, ari e laamɗo, o yetti laamɗo, o salmini laamɗo, calminaali tedduɗi, laamɗo salminirii mo. Laamɗo wi, "Aɗa anndi ko noddirmaami?" O wi, "Alaa, min kay mi anndaa ko noddirɗaa kam. Ko aan tan keɗiimi haa kaalnaa kam ko noddirɗaa kam." E nder heen laamɗo wi, "Yimɓam tedduɓe, ɓe korsinmi, ɓe kooliimi, ngaree am nganndinii kam, aan jam addaani ma ɗo. Addu ma ɗo ene ko fewjande mi, ƴeewata kono pewjiranɗaa kam haa mbaɗaa kam mbele mbaawaa lomtaade jappere he. Jooni noon ɓayde ko noon, mi adoto Allah e balle ma, ko adii kala waɗa ko njiɗɗaa waɗde ko." Bannde men nde laamɗo wii nii nde, kanko Ceerno Buuba o huli, o naji, o jiiɓi. O wi, "Laamɗo mawɗo tedduɗo, koto heɗo haala bonɓe. Min so tawii mbeɗa waranno ma, mi safrataano ma. Min alaa fof ko addi mi ɗo heen so wonaa safrude am. Jooni noon mi safriima, a takkinii kam sara ma. Mi safriima, a yoɓii kam jawdi haa mbeltiimi. Ñande fof aɗa lima 20,000 aɗa totta mi. Ɗum fof noon ko miijo ma e anniye ma e moƴƴere ma. Waɗde ne laamɗo tedduɗo, woto bonnu ngal ɗoon teddungal, woto heɗo haala bonɓe haa kaɗa waɗa mi. Sabu miin ɗum ɗoon addaani mi ɗo henne. Min mi sohlaani nganndaa hoore ma laamu ma. Allah addii kam ɗo tan, o waddii en yo mi safre, mi safriima. Ko ɗum wonnoo koyɗam ɗo henne. So a yiɗii kadi nganndaa hoore ma mi yalta leydi ndi, mbeɗa waawi yaltude." E nder heen bannde men kanko laamɗo o wi, "Ko kaaltaa ɗo ko ka tampina hoore ma tan. Ɓayde tan kay mi wii mi warata, mi warata, alaa ko waawi haɗde ɗum." E nder heen bannde men o noddi ɗoon gorko gooto, o hokki ɗum silaama, o wi yo ittu daande Ceerno Buuba. Bannde men o wi yo ittu daande Ceerno Buuba. E nder heen bannde men on suuri silaama o, wii ne itta daande Ceerno Buuba. Nde wiyaama itta daande Ceerno Buuba nde, e nder heen Ceerno Buuba wulli doole, o wi, "Laamɗo mawɗo tedduɗo, mi ñaagimaama yamir mo yo darto, keɗoɗaa on ko njiɗmi haalande mo, so ɗum parii, on sahaa noon, on waawi waɗde ko mbiɗaa mo fof." Nder heen bannde men laamɗo yamiri nganndaa hoore ma poɗɗo hirsude o yo darto. Ceerno Buuba wi, "Laamɗo mawɗo tedduɗo, mi ñaagimaama ya yaafo mi." O yaafni laamɗo, o ñaagi laamɗo yaafuye, o wi laamɗo yo yaafo mo, waasa nganndaa hoore ma warde mo. Sabu so tawii nganndaa hoore ma warii mo, so yii haa ɓooyi ko nimsata, sabu kanko ɗum ɗoon addaani mo ɗoon. Nder heen bannde men laamɗo wi, "Mi haalaniima, ko mbaawɗaa haalde fof ka tampin hoore ma tan, ko mi kirsoowo ma tan." Jooni noon kanko nganndaa hoore ma Ceerno Buuba o anndi laamɗo ko hirsata mo. Laamɗo hankadi saliima yaafaade mo. O wi laamɗo, "Jooni noon ɓayde a jaɓaani ko kaalmi ko, mbiɗaa tan ka baroowo mi. Mi arii, mi safriima, mi waɗaniima ko heewɓe ndonki waɗande ma. Kono noon aan njoɓdi ma tan ko warde, mbiɗaa tan ko ma mbaraa kam." Bannde men nde Ceerno Buuba wi, "Mi arii, mi safriima, mi ittiima e rafi mo heewɓe ndonki ittude ma e ballal Allah, kono noon aan njoɓdi ma fof ko warde mi." O wi, "Laamɗo artir hakkille ma, laamɗo artir hakkille ma, oto wi aɗa waɗa ɗum ɗo, mi nimsitaa." Nder heen bannde men ko gawoowo o haalnannoo ɗum jinno o, jinno ne wone o hannde he, gawoowo wi jinno, "Ay Ceerno Buuba e laamɗo no mbaddata ɗo jooni ni, en mbaddii ɗum jooni jooni. Ko miin yaltinno ma e o hannde he, kono noon aan njoɓdi ma fof ko warde mi, mbiɗaa tan ko ma mbaraa kam. Jooni njiɗɗa ko yo mi yaltine gonngol. Mi yaltinta war tampin hoore ma, kono noon heɗo taw, mi jokkitan ma, mi jokkitan ma daarol ngol. Nder heen bannda men gawoowo jokkiri, o wi nder heen bannda men kanko Ceerno Buuba, o anndi hankadi ne laamɗo wi tan ko ma waram, o ñaagii laamɗo ñalawma, mbele o yaha o waynoyo njaatigeeɓe mo, so parii nganndaa hoore ma o arta. Kadi o wi laamɗo kam jogii defte, ɗeen defte alaa e sago o waɗa ɗum en e juuɗe tedduɗe. Kadi deftere wootere nan heen, ndeen deftere alaa fof mo haandini ɗum so wonaa laamɗo. O wi deftere wootere nan heen, ndeen deftere alaa fof mo haandini ɗum so wonaa laamɗo. Laamɗo wi holko waɗi aɗa haandina mi ndeen deftere? O wi ndeen deftere hande heewi faayidaaji, kono mi haalante heen faayiida gooto. O wi so tawii a yehii haa hirsii kam, a ƴettii daande nde, a waɗii ɗum e paan, a udditii deftere nde, haa ari page 6, ma taw ɗon naamnde keewɗe. Kala naamndal gonngal heen, so a haalii ɗum, hoore nde jaabete. Kala ko mbaawɗaa kadi naamndaade kadi, hoore nde ma jaabe. Hoore ittaande nde, nde mbaɗɗaa e paan nde, so tawii a udditii deftere nde haa ari page 6, kala ko mbaawɗaa naamndaade, hoore nde ma jaabe. Bannda men nde Ceerno Buuba wiini nde, laamɗo yiɗi anndude ɗum taw ko goonga. Hoore nganndaa hoore ma ittaande, holno haalirta. Hankadi o ɓeydi yiɗde hirsude Ceerno Buuba. Bannda men, kanko laamɗo o wi Ceerno Buuba, mo hokkiima ñalawma, yah fewnoy ko njiɗɗaa fewnude ko, ngaddanaa kam deftere nde. Bannda men Ceerno Buuba yehi, o ƴetti defte mo waɗe kala, o resndi ɗum ɗon, nganndaa hoore ma yimɓe tedduɓe, o wi ɗumen yo kuutoro ɗee ɗoo defte, sabu ko defte keewɗe ganndal. Nder heen noon Ceerno Buuba ummiima galle njaatigi mum, ari ene roondii paan, ene addori deftere mo wiinoo nde. Bannda men, e nder heen kanko Ceerno Buuba, o yetti, o joƴƴini paan o, o ƴetti deftere nde, o hokki laamɗo o. O wi laamɗo, so tawii on njehii haa on ngittii daanam nde, ƴettee hoore nde, mbaɗon ɗum e paan he. So tawii on mbaɗii hoore nde e paan he, a udditii deftere nde page 6, kala ko mbaawɗaa naamndaade, hoore nde ma jaabe. Bannda men e nder heen, kanko nganndaa hoore ma, laamɗo o heppii nganndaa hoore ma ko anndata ko Ceerno Buuba haali ko taw goonga walla wonaa goonga. Nder heen, o yamiri nganndaa hoore ma kirsoowo yo ittu daande Ceerno Buuba nde. Kirsoowo o ƴetti silaamu o, o itti daande Ceerno Buuba nde e kaawisaaji Allah, hoore nde naate nganndaa hoore ma e paan he. No ittiri ni tan, direct hoore nde naate paan he. Bannda men hoore nde naate paan he, kanko nganndaa hoore ma laamɗo, o hippiri nganndaa hoore ma deftere nde. O tawi noon fooyuuji ɗi ene kolondiri. Fooyuuji ene kolondiri, bannda men kala fooy mo ari, o ƴetta feɗendu mo, o waɗa ɗum e ɗemngal mo, so parii nganndaa hoore ma, o waawa ɓenninde. Ɓooyma fof on waɗa noon, on waɗa noon, o waɗi noon, haa o ari haa page 6. E nder heen o tawaani ɗoon binndi, o tawaani heen hay dara. O wi nganndaa hoore ma, ijam, ɗo de alaa binndi, ko ɗo woni page 6 kay. Tan hoore nde haali, hoore nde wi, jokku tan, yaha haa yeeso, ma yii toon binndi. Bannda men hoore nde haali wi, jokku tan, yaha haa yeeso, ma yii toon binndi. Hankadi no continue, o ƴetta nganndaa hoore ma feɗendu mo, o waɗe hono mo, après nganndaa hoore ma o waɗe fooye he mbele waawa iwde. Hankadi no continue ko waɗatnoo, hamo ɓenndina, hamo ɓenndina, hamo ɓenndina. Nde o ɓenndini haa ɓooyi nde, ndekete yo nde he bannda men Ceerno Buuba won ko wonnoo e deftere he ko pasone. Ndekete yo bannda men Ceerno Buuba ko wonnoo e deftere he pasone. Kanko laamɗo, kala nde o ƴetti feɗendu mo, o waɗe hono mo, o waɗe deftere he, so parii kadi o watte hono mo, hankadi o won ko ñaamde pasone ɗe taw o tinaani. Ndekete yo nde bannda men pasone ɗe njaggii mo, njaggii mo no feewi, hankadi ne laamɗo aande hoore mum, laamɗo fuɗɗiima yiileede. Nde ɓooynoo tan, o yani to jooɗinooɗo, o fayi les. Nde o yani nde hankadi ni, o woni e fettaade, hoore nde wi, ko ɗum woni njoɓdi laamɓe bonɓe. Neɗɗo walliima, safriima, kono noon mbiɗa tan ko ma kirsa ɗum. O waɗaniima moƴƴere, kono aan mbiɗa kadi yoɓa mo bonannde. Ko ɗum woni njoɓdi ma. E nder heen bannda men hoore nde, ko ɗoon nde haaɗi, laamɗo nde fettornoo nde, nde ɓooynoo kañum ne kadi, pasone ɗe heewe mum, kanko kadi o heddorii heen, laamɗo maayorii. Hoore nde hankadi ni gayni ko haalatnoo, haaɗi ɗoon, laamɗo kañum ne kadi maayorii ɗoon bannda men. E nder heen bannda men, ko gawoowo o haalnatnoo jinno histoire laamɗo e Ceerno Buuba. O wi jinno o, ko nii njogorɗaa waɗde mi so mi yaltiniima. Ceerno Buuba safrii laamɗo, walli laamɗo, kono noon laamɗo hirsii mo. Aan noon, njiɗɗaa ko mi yaltin ma, mbaraa kam no mbiinoɗaa aɗa warda mi nii, waɗde no mi yaltintaa ma. Bannda men nde wii noon nde, kanko jinno o wii gawoowo o, yaltinam, mi warataa ma. So a yaltinii kam, ma mi walle haa ndañaa. Bannda men nde jinno o wii yaltinam, mi warataa ma, so a yaltinii kam, ma mi walle haa ndañaa. Kanko nganndaa hoore ma gawoowo nde wonnoo ko baasɗo. Nde jinno o wii ma walle haa ndañaa nde, ɗum ɗoon nganndaa hoore ma jaggi mo seeɗa. o wi hankadi ni alaa e sago o yaltina jinno o. Sabu nganndaa hoore ma kanko to woni ɗo sohli tan ko dañde, alaa e sago o yaltina jinno o. Banndam en e nder heen o felliti hankadi ni ittude innde Allah wonde ɗoon nde e ɓoggel gonngel ɗoon ngel, mbele jinno o waawa yaltude. Banndam en nde o itti innde Allah nde, o itti ɓoggel gonngel ɗoon ngel, o udditi wahande nde, tan hankadi ni cuurki ɓaleewi ki yalti. Banndam en cuurki ɓaleewi ki yalti, ki yirli, ki yirli, ki yirli, ki yirli haa ɓooyi, ki ari ki dari, ki wonti jinne mawɗo o, jinne kulɓiniiɗo o, jinne jaajɗo o, jinne toowɗo o. Banndam en o dari e nganndaa hoore ma yeeso gawoowo o. Banndam en nde jinno o dari nde, o fadaani ni, o fetti wahande nde e nder maayo he. Banndam en o fetti wahande nde e nder maayo he, gawoowo o huli. Banndam en o fetti wahande nde e nder maayo he, gawoowo o huli. Banndam en ko Sara haalanno en daarol ngol. Sara wi laamɗo hankadi ni weeri. Kaaɗen ɗo en haa janngo, yimɓe ngara, yimɓe njokkira daarol ngol. Banndam en onon e miijooji mon, mbele jinne oɗo mo war gawoowo o no wiirunoo ni, walla alaa o wallat gawoowo haa daña? Ko ɗum woni naamndal men. Kaalee ɗum e commentaire uji he. Kono noon ko adii keɗen mbaynondira, woto njejjitee waɗde like e vidéo o so on mbaɗaano. Kala mo waɗaano abonné yo waɗ abonné no mbiɗen ni. Épisode aji ɗi fof njokkotiri. Kala épisode mo loppuɗaa heen, paama loppi ko heewi. Kadi hono ɗiɗo histoire uji hay nokku on dañcaali, hay nokku on jiitaali. Waɗde ne mbaɗee abonné so on mbaɗaano abonné, mbaɗon activé cloche o, haa sahaa goɗɗo yimɓe ngara yimɓe njokkitan banndiraaɓe. On mbiyaama yo moƴƴere Allah wone mon to ngonɗon e no ngonirɗon. La Tamba Jere. Tekkere ɓellere nde rondaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbii, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Mamma en liɓaaka, bamma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaaka.